que se vaya. Kenyan jamfata ko modi ba jamfata boni ko wonno gorko ndondo kenyan cheku tijani gorko ndondo de hadata modi ko de hadata o hadata ko halata bonko halata sirri wallahi boni ko wonno gorko ndondo kenyan cheku tijani simila sheidi yurno bonna yurne bonna kanyum wete wula wajja uba bawlaaji piande pia pilito didije cheko morle chaako dofe yennito ciuso tinnito gode dimaadi jabba ko e sukaabe jokolbe modi bo hande dum warte nyalande jawde da way daraade hore kiyande wallahi Barai wallahi tan barai haji tan marwaji sidi tokara sidi modi bo kanu sidi mo Allah sidaji ko seke ne barai tan barai haji lol barka poli ko don nodde samba dondo mamudu jabbo dande mo dande saya mum nangataake fini tawi bonde damal suudu hooji bonde watte jiba jiba yulata bonde samata co bonde maradade jam heɓeede jam heɓataake bonde woppataake modi bo aɗa andi ko wucintinta kam joni seku tijani bi pullo duumiɗo e golle walla dawowe a
avion ngaji yaade Dubai ndesa kany ben mo nyoba golle bete de nyon ko mo modi bo Sadio Amadi Gallel ndesa pullon asay demel ha mbimi ko mamma so nyaagino Allah ko no Allah jabi mum muy ni barke mum nyama kala nyaago tobe ko nyangiri paddo nyangi jam Allah wala hay sa yi pullo ad ande pullo wallahi nyon ko mo modi bo Sadio ka ndesa de yidi ay gido mamo nafata e ganyo ma do e sheku walla koni ko do magati koni yerja kay bat yerja kay bat yenna ka nyama kala nyaago to biete yero mo dawda ko la tan ko la baba sheku andi pullo sa ko la baaje pullo walla indo sanni ko do itali ndesan la ilaha illallah muhammadur rasulullah kade la yaka fadinde tawmaami bana ko de pullo noddi kam o seyaba bugu ndeesane o yi kam seyndi o yoto ngon ambi mi seyaba ngomi o yi bama photo carte ni nama nuda kam do wasa ndeesane pullo de nyammi ni kam dina jeto woni itali to bi mi hade ma fadade kiwo o taw hakkille makko nayma sanne bi sekene barai ha ada wara e makko dambe ada wara e makko tarcha seku bisimila sey ay be limbe ah kala don goni aduna tudorta ko ngeño wallahi la dimoka wallahi baha mu abba yero wallahi seko faltani mamam wallahi ta yero haji hado boja Seku labi dido mo faltono kam nay wallahi sede so mi noddi ba tokara makko no ko wiete Maroc wallahi Maroc wallahi o wiete ba Muhammadu Seku koni bi tar kinke tayi do tamti do bandu me ko to winde de woni no ko wiete jema wallahi ta jaaji ahmadi tan ahmadi dugal e sheku wallahi nyande enen parden ne sanya o e dow jumala dari den jotti den dow ganti gilano wallahi lol barka wal ge duubi nay sheede ala andi ko dimmiti dun ah pullo mi tawi dun do ginee baati ndesa o wi kam seydi mo tufandi seydi o wi bismillah ma ane sheku mo tijani dow ngarti no do Wani ko dokuno mo wi mi nagge o wi nagge den wona maado ni sa Seku ha ada ndi ko do nodda ta joni bi pullo taw mi so nyanyo jippani momo o mu itta dum e gariba ni sa o wete ay mo bukari dada e pullo da andi dum de sanne o bismillah ma sekene bara nyaagino Allah ko Allah jabi wallahi wala jibinde temedere kudde woni jittaadeno neddo na jibina fa galle buto tawe para do sekene bara ni yetti Allah o lelima sabu ko yoppi ko ana yi hakkunde bandum en ko yoppi ko ana nane hakkunde bandum en ko yoppi ko ana waawi jantede hakkunde bandum en kappide galaado sheede koli dimu dokitiro wodi maaji nyande den en gon wala badi mo ba Muhammad Aji yari yes yugo mo ka o barai bismillah do worbe didon do ma kala albala dimari yi yugo mo ka o barai suka be anti tam yugo mo ka o wala ha jaw jom naika koli mo ba Muhammad Ali baba Ali Bukhari Ali tan Ali jigi mo jigi Suleiman Muhammadi buli alhaji Thank you.